ceerno Rasim mbeɗa yiɗi dutto no ɗaami tan ɗo mbiɗa ɗo kanko Baba Adama hakkunde balaɓe ɗe holno foftata guru heddi ko namdal ɗiɗaɓal ngal jinmi andude taw woni won wiyoɓe kanko e baaɗi eɓe ɗisi ɓendude walla ko ɗum o wonno so tawi ko kanko addino baaɗi ɗi arde walla ko baaɗi ɗi addino arde ko ɗum ɗo joginomi ko mbeɗa namma ceerno sina aja ɗum wonno Allah jarama a yiyatama no fewi nde wonno yewta nden kadi fa tan ko hettade beele kadi neɗɗo ne heɓ hen gandal min noon kewɓiɗe Kamil Kaɓar kono Harouna Mamadou Diallo wi ko Kamil kaɓitaɗo ɗum noon ko Kamil kaɓitaɗo Allah jarama a yettama no fewi e fewi en jutti kadi mawɗo men ceerno Yaya Alpha Dia gorko mbo daabi odeji mo ganduɗa kanko tigui rigui ɗo watta kadi haalde radio ko Kirikou International townete e ñergo guila jewteɗe puɗɗi ha ɗo ɗo jarete ɗo ɗum noon eɗen mbiyama tan on bangue yo gueno tellina doole a yettama jaram konngol arti tonete to moɗon hettiyankol radio ko Kirikou International. Eyi a jarama seydi Diallo, mi salminin mi jurima, mi salmini kadi joom suuto kadi musidɗo mbi nanam kadi Samba min cowata jokkodir taw so haadima hebde mo mboɗo salmina no fewɓude juuromo. Eyi bon mbiɗen ko Abiy Hourayla ko kañum haalima aɗen Abiy Hourayla tan o jeyako yimɓe ɓe ganduɗa fassirɓe affaire ko wiyete Qur'ana no fewi tafsir aji kewɗi kewɗi koye makko juwi to kanko oɗo Abiy Hourayla ko neɗɗo gandu no fewi no fewi baɗɗo fayi no fewi o wi ko comci annabi Adama so tawi comci ɗi ina cañe koye balɗe sappo e jeetati bon coupongaji hono solleji ɗi ko capannayyi solluwol ɗi noon ene waɗi capantati bobine ko ɗum ñorat ɗum bon taw ko juutandi comcol makko noon kanko Baba Adama comci ɗi taw ko mesure juutandi ko nogasi jeenayi mètre juutandi hakkunde balaɓe makko ko mètre uji jeenayi donc wala bo fof ko mètre uji nayyi e feccere wona hakkunde bon hono juuɗe ɗe junngo fof ko mètre uji sappo e ɗiɗi daande makko so a ƴii daande tan so tawi a wi aɗa meto daande ko mètre uji jeegoo juutede daande nde ko mètre uji ɗiɗi manda sa famille ceerno Lamine bon en kaali mi faami d'accord bon Allah tagi kala fof ko dillata donc so wiyama hunde dilloore ko tagore nden taw jiiɗa e neɗɗo nanni hen hankkandi jawdi nanni hankkandi kullon ladde ɗum ɗo fof Allah tagi ɗum ko ñande alkhamis donc ɗum firti jawdi tagama kullon ladde tagama so mbi kullon ladde hankkandi kono baaɗi en naati hen ɗum ɗo fof noon ko nde neɗɗo ɗum ɗo fof tagara ko pour bismade neɗɗo o par ce que ɗum ɗo fof caggal ɗum ma jotodira e neɗɗo o par ce que neɗɗo hutoro e wandu ne jagga wandu ne hutoro won henni koyno sosoro ɗe ɓene ñambaɗi wonen ñambaɗi bon somi faami ɗem namdal ma ko ɗum ɗon jarama tigi jarama ye ceerno Rasim Ba jokku joni mi faami tigi rigui rigui namdeɗe a jaabimi tigi rigui ɗum noon jokka min kettade eyyi joni so won namdotoɗo yo namdo sona gadi pawnene hunde seeɗa allo assalamu aleykum ɗum noon a ceerno Yaya Alpha bisimilla ceerno Harouna Mamadou Diallo salmina yeyama juuran konngol arti toon joni joni ɗo mo rasina ma ƴettuɗo woli kañi tan on ɗon ɗum keppoɗa min sogena ñaawi eyi lamin aɗo kaaliɗo Allah jarama yo Allah yomma jere e namdal ma ngal mi salmini dennagal bandiraɓe hettiyankoɓe radio ko Kirikou International ɗo ɗen foof inde muɗum e yettode muɗum mi salmini hono ceerno Yaya mawnom mawɗo Racine Dia mi salmini e juulimama kadi mi salmini hono sowna Aissata Alpha kadi woodi kadi no gownoɗa wadde e kala e saaha
bandirabe en beltu no ko min nyaagal ko ma Allah tan mudde balde e cellal ha boya do wonde radio turko international be do jiyote badde fayida de ganduda ada heewi yewtal dum radio turko international bandirabe en naftoro dum ko wona dum ko enne gurti gino enne namdal gotal wala namde didi en nan ngal ko be dum ko nam tan won ngal no ayi maro be dal tan seeda ni het wonno ketti wala e wonno ketti ko bi hono iblis kanko ko hojinne ko adi Allah ina taga hako ko adi Allah ina taga mamen adam ko adi dum don do wayno won lewol gongol gonnongol e dow leedi leñol gol wiete ko janna wala to ko jinneji parce que iblis ko ngol don leñol o jeno leñol non ma do wonno e dow leedi ko bonande e wadde ko Allah haadi dumen caggal dum Allah halkibe kam fof kono iblis kanko non de wonno ko dewannodo Allah e odon saha Allah siggiti mo waddi moy malaikaaji kono heddinobe e leñol ngol fof kam fof Allah ko halkibe ha heddi iblis de wonno ko non ko dewannodo Allah Allah hettimo waddi mo e sate malaikaaji di wondi mum kono non ko wonde malaikaaji ko fof addanani mo wonde malaika sendutima seeda sabu malaika kono Allah muudi dum ni al malaika ala fof ko wadata ala fof ko halata ala fof wala sona ko Allah yami dum ala fof kadi ko dum kala ko woppi ko dum Allah haddum kala ko golli ko dum Allah yamir dum waddi non dum wadi malaika kanyum kala Allah yamirta dum salo dum wadi hayda Allah wiibe yobe cujjan adam iblis sali malaika di kambe mbawana sala sabu kambe ko non be murda iblis non de wonno kanko o jiyaka e sat malaikaaji di dum wadi mo salade de wonno o jiyaka e malaikaaji sino ko malaika wonno tan so malaikaaji cujjita so jiko non baade wona malaika kadi ko jinne dum wadi mo salade kona dum ko mi yi kadi e der tarikh en on kaldani sabu Allah de o ali no wi inni jaaydun fil ardi khalifa ngol min mi jangi don seeda neddo kala ko Allah ina foda ima wo foda ne tan mo jere sabu iblis de wonno Allah muyane e makko malu parce que Allah wi inni jaaydun fil ardi khalifa don sen teskitim iblis kango or adam Allah tagirani mo o mo heddo tan aljanna parce nani jannani arab ser parce Allah wiyani inni jaidun fil jannati khalifa wi ko inni jaidun fil ardi khalifa wadun no histo wi kanko adam o adiyen o adurima ton to aljanna ma khudira wadi parce iblis Allah ina hudire mudum tan kanko ko net bi jengul alay sago Allah yamiram o salo alay sago Allah yamiram hunde o wawa salade ndewo so sali onon wonon hankandi on no wonir ganyo adam ni adam alay sago kanyum ne aljanna mo woni mo Allah tagirani mo tan mo wonata aljanto alay sa kanko ne woto ko Allah hadi mo o wada dum non Allah dañe nutu wadi ndori mo punition o tello dum lis parce Allah tagim wadi mo aljanna wa fi wa arde nyalam go tan yema adam ar tello ala ko wadi kono non alay sa woto ko hadi mo iblis o yoto henni mo wino su jan adam iblis sali alay sa ko kanyum ne woto no wadde adam hawo yamira adam ko Allah hanno dum ko desi kangon kanko adam Allah dañino jippiri mu e dowlide parce que min fami don ko e fama mu yam setan Allah tagirani adam o mo heddo tan alde parce que ndewo ko tagal o wi ko inni jaa'ilun fil ardi o yani inni jaa'ilun fil jannati o wi ko inni jaa'ilun fil ardi khalifa wadde firti ko adam gila Allah e dum programme wadde dum programme ko dowlide ko dum jogino fet ko ko dahala kono non kanko iblis kadi hono leñol ngol jeno bi leñol janno ngol ndo jinneji ngol so tawi dum nani ndo mi nani dum ka stay mu tuge hum to sela o labbi nani dum ko dum jogino mi ko podo be den ko wodo namdo taccion hakki non de wi jurde sela on non dacca hakki modo rasin mi salmini mi jur mam kan mi weltan mam no fi yalla yo mo jidon jaram to jaram ni Allah jaram bombo fundu bolle man jodi be beden mawdo rasim je ko hitima kadi be do mawdi no kadi namne mawtima kadi e bangi kadi mo namnuri da o de wonno ko kamil kadi ta e on don tumo mayen kadi en joni do lan non cherno rasim so tawi a wobi lowul adaf di tanani e ko nati to te joni do e jaram te dida e bon Allah jaram sidi jallo abedi no fe an kacchon chudin
ko goga paske adama ya no ka guliti adama ya no ka guliti edi de liggi di meta won gandu goddo wi ibn kasir wala andu bino facitirta ono di de liggi gonno de do leedi de ndire gonno ko jannu ci wala mu jannu ci kanko won hen ko famu dirane yimbe be ene way wonde fof won hen mbi ben ko jannu ci gonno jinniji en kali nani mbiden iblis yumma ko yite ko lis kanko ko ibnu lis wala iblis wala bun lis sama bun o wala ibnu o wala ben o dum kadi wana arab tan paske hay israel en kambe de ne den wiye ben yahu paske kambe koti dengal arab ngal kadi nokki kadi woni kadi dembe kewde ko ene joni sa janga qur'an joni allah nuru samawati wal ardi mathal nuri kemishkati الزجاج الكوكب كانها كوكب دري مشكات وانا عرب زجاج وانا عرب جمهور وانا عرب وجعلني وزيرا وانا اودو النبي يوسف دين دوون دووني تو غالي فرعون ولا النبي موسى دو انتي مينيكو نو مونيكو وانا هاتون كامي جيدي يوم waziran dum fof ko balondirti dum fo wana arab dum ko demde firaon en adan gonno wazir ko wazir min ber jonnon arab nan he watti wite wazir dum wadi demgal arab gal ko demgal nokku gal e sappo didi demgal demgal gongal ina jahen demgal lamharik demgal kaltange kaltengal ethiopia paske ethiopia lami noma arabi saudit lami noma yemen en fof jeyno ko nji mari ethiopia non wol seren kala joni ko to bilgis ko ethiopinaajo kono o mo jogino kadi palais royal gal la morgo tonto yemen to do wari won hen joni na porte ni be kanko do bilgis o jaa ko jaa yemen jaa yemen ay do wor o do joni bete do joni janare en ilia sudu kago Abraham iza ja nasrullah wal fatwara tan yadkhul fi alanko ko orna ay Abraham Abraham Ethiopia kon ko wono wono governor wono Yemen aneni Najashi kon ko lando wono fergo adingo yade ene molio ko to mako ko Allah ko nyala sallallahu alaihi wasallam wi supporter woni mbi supporter du yon jaato mako paske to labdo non to ko non budo ko gandu Allah te nyaayurte ko deftere jeeto on Najashi donc ko do iblis yumma ko wite ko lis ko de ko kalketeede Allah de neli commande wuji di malaika jo nya kalkabe taw konko odo yumma ko so tayi malaika di ina cujanno yumma ko ina aranno taw ina bori taw ala cumci malaika yi donen iti jottal jengul jafo don nanne e makko o jetti redu iblis jibina do wadi nanne himbi iblis kanyum so tayi o mayi yawmal qiyamati kanko lekkete ko jengul paske kanko lesli makko ko jengul o lettirte ko kubur en jikere gorgore wi'a bal'am ko sa annabi Musa alayhi salam o do bal'am o mo jinna da ta tabbi bi jarna ta tanjala mo fete di o miyanno al arsh kala ko di wido na alla jabot di en tebo di min ami min do ko ma hunde so min do ki ma do na da min walla al ko annabi Musa yidi man kala ko jidda min lamin ma min do ma khalsa hew da sa won dal cerna jori do en guru walla lesor jengin wi ala ni margon hangal bodo gude wi ala margon hangal o ko ande bibla uda ande dal kedo ko do jeho ul lasmin jeya jelte galaw ko ne galaw e bayti jum sul mok e ndeyo be ndeyo fi jungal mawo yo armi ndokudum kangi mi dogum khalis min mahdum logement umo on kan ko do ciuram umo on kan te ko natti jangide e guri wala gudu o wi ha be ndewe debbo be ndewe debbo ha debbo jonde mi jew paske wala khalis mi gaddum khalis baddu fayno fi debbo rema ko kanko
ceerno o sali rewmako nde ɓoyno o jeɓi